شجرة أقلام سوانا أورو آية الآية تاني آية جديدة تبندر بلوان دي دين فمدني يتان دين بيكو مدينة وهي أربع وثلاثون آية غير سمار كون دي تقن دي تبند تتي أني آية بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله كو إن دي الله الرحمن كو إن دي الله الرحيم كو إن دي الله ألف لام ميم Allah tan andi ko muy e dido kongudi wala goldo kongol Allahu Allah a'lamu ko kanko andi bi muradihi bihi ko kanko andi muya makko e dum alif lam mim o ay woto wato hakkilema serembe whatsapp serembe whatsapp woni fon yidi wiyede addi ko hesdi gor fon yidi eden yodi gandal gor fon yidi wiyede yaltini kedi ko ay gor andano tan mara jomo wima do mufassirina en fo pirata pir dar tan ko Allahu a'lam bi muradihi kono firara ko nangam koto naari dum kono firara ko nangam tan joomo an kadi firara tan ko wildum alif o ko Allah lam o ko nangam dum do o ko nangam tan joomo an kadi kala ko wili dum en kono do Allahu a'lam bi muradi bi zalika dum buri foftinde dum buri hisnude wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah goppa dum ton tilka dum do de do ayeje ayatul kitabi goni ayeje deftere Allah de al hakimi Qur'an al hakimi nyenyulo hudan ko pewal wa rahmatan ko yurmede lil muhsinin wonande ben gongdin bi wala ben mujjinbe alladhina ben yuqimuna as-salata holko wiyete mujjinbe non holko wiyete mujjinbe ko alladhina yuqimuna as-salata ko ben be ina darna julde o yutuna zakata ina totta zakat bo humno kambe bil akhirati lakhara yuqinu be janana aynani neddo mojjo o mun darno julde so jogi ma fadde ko yaltini askal na yaltina taw ina yanana lakhara ko arata gasi mojjo ni wode re jatta Allah de okkuni ayat jama njulo ya sa dañi ko ngaskuda yeltintu asgal ma ada gongini e berna ma arfi berna ma la kara ko ko arar gasi yalla wi ko an woni mojjo won be ganduda bayani no gonda ka julde kany min e tawara dum en gon bare cek cokki wala no bare carte wala no jodi no kala ko weli dum en burti de ko janay mum en e ben kany men ko dum woni meccal mum al an an Allah dandi me e ben watma ko gombo ganduda so waktu ni tan ayar jama e won be ganduda nena jogi ko ala e gasde kono non asakal harmeji jeedi e harmeji jeedi e Allah wima ko so tawi woni a dañi fodde temedde didi temedde didi joggu temedde didi ma kono non ittu hen bujjoy tan dum do tokken goddo mo ala o Allah wima ya wadir non ay tan dum do woni cedele e makko temedde didi foko bujjoy na do yalti teskal wonande khalis njogoda fodde bey chapannay bey chapannay e go Allah wima chapannay de fo jaggu gotel ngel yaltin totten goddo ma alano dum do soron kama te ko Allah tottuma Allah bido ya tottu miskino o kanyum tottuma chapannay de njogoda fodde nay chapantati Allah wima yaltinin gotel ngoti dum do soron kama wana ya feccu hakkunde wana ya itto ko buri yewde ko te so wi no non holko bawda hen sabu kanko tottuma kono o wima ko fof ya jaggu ujunere ne jogidande yaltini no gas e joyi timan hay tema dal ko jaltinta ujunere ko no gas e joyi jaltinta dum do soron kam no wana nyamande jodi mu dudo ronki yobde jono eskado way tan fon dum biya wonde awadi dum aska kalna baade hande do yobara yobde ram anna ma hen dum wa wal wona e ko buri labde ko de ko yaltinde asakal ngal e asakal ngal sabu nyamande wona ne juude ma asakal ko milkan tamma ko hawlan tamma e ko hitande timmunde tawna kedi no wondi e joggal timmungal jeyal timmungal e wa amma ko yalti nyamande ko kam hay dum gila adam dum fi tika dam tinde dum gila adam e hankari ko dam tinda mana ko dam tinda nyam lay ma ko yi tawndu ar wonde mum nan dadi njobara ad yanna njobara taw do ko lu muyi ma ko dam ni ma hankari e joni ko woni do ma do ko kalkil dum don tan
dum jeltina hen asakal dum to so aruy yanta hen de ari de yanta ko woni don ko so hitande tawi dum don kanyum ne calculer yaltini asakal so arani woppit men so yobani mudo mo yoboyto fami asakal yo totte totto asakal o ko won woni mojjo won be ganduda gonda ka asakal an so Allah wadima mo ganduda ko gondaro asakal yettu Allah fami sa dañu ko timmi nisab hitande woni don hitande ha firtima mo wuri yaltin fami yaltin yutuna zakata wa hum nakambe bil akhirati al akhira yuqinun alhamdulillah ene fo edon gongini al akhira nara won mo ganduda sa widum al akhira yerma ka kanga do ne do holno ma yarata ummito fami wona ben goni dubde tebe do be kidi be ngodi ni ha e nyalawma hande o wadde so tawi Allah hisni may deedo gede fof wadima so waktu yoni tan yaad jama o wadanima sa dañi ko ngaskuda askat mo ala ko aski o on kam Allah foftini dum on wadi miskina fofti e won bangi miskina ina deeji bernde e won bangi so dari may yeso Allah kanko e galo be certi don de kanko e galo be certi hay so no galo mujjino do non miskino buri mo walade yeso Allah hay so no ko galo cakkoto nodo badan nodo fof so be daro yima yeso Allah miskino buri mo walade wodi aduna Allah no nundi ba hadere do tan daro yoda to wima ko kadano da ko nini e wona ga ko kanko heedi yeso to ko kanko heedata yeso wiyama nyalama darnga jomiraado subhanahu wa ta'ala yafnoto e jiyaabe mum tan ko miskine ay ko miskine tan o wiyata heema kaari jomum hula de on nono dal nyalama darnga fo hulat heema kaari jomum hula tan Allah wi mo ay min nombe yafnuma be gantino faade ma ay ko mi wannuma miskine e leydi mi wadirano ma anjema ay ko njubbudi am e tagoram be galda be mbasa ay an non jeynu mami e wasnobe be munirda sabi am joni non ashir ilayya ila kulli man ahsana ilayka liyudkhilahu aljanna joni jofonomi kala mer non mo jande may miskinagal ma he minana dum aljanna ay do miskine heti as bona balleji joddi di eta suji joddi di wonnobe yeso gabe keti cagal way ko ni yimɓe nene jahanno tan mbiyama duttite caggal ni eyyi joni noon ɗo miskine wiyama yo joofo kala yo suuɓa kala mernoro moƴƴande mo e miskinagal makko he joni wona kanko ni kanko e hoore makko joni ko kanko nannata kala mernoɗo moƴƴande mo e miskinagal makko tan yo wi kaari tan on nanne aljanna heddo han kadi mi daga caggal makko kadi gorko woni yiiɗi o joofo ɗum gorfon suuta jungo min a siftori ma hew kam a siftori nanggammo a siftori heddoroa gadi ko mbiya gare gare ono aɗani ko yeeso wona ko caggal wonno joni wonti yeeso yimɓe nane dengi caggal makko ɗum waɗi kala ko Allah waɗanma waɗma welel hen Allah eyi miskine woto yewana Allah woto wi ko mbaɗmi Allah so wi ko mbaɗmi Allah kadi o bonni gali makko kadi yo pir noon wonko Allah waɗiri noon o weele feccere Allah e makko nde ko caggal o heedi mo darto yeeso so ɓenni noon rewata hen ko galo moƴƴinnoɗo o e galo moƴƴinnoɗo o on kam ko gila ɗon ni fuɗɗoto yiide eyi tawde woni ko joofo kala moƴƴannoɗo ma galo moƴƴinnoɗo o kañum jeeyama jeeyama e hisɓe sababune makko so tawi jeeyaraka e hisɓe sababune makko moƴƴere ko alɗuno omo wallir hen miskineɓe ko walla ko alɗuno omo ɓattoro ɗum Allah ko ɗum nene kadi wallamo so yewti ɓeeɗo goƴa ari galo mo moƴƴinano o min jawdam ndi keɓirmi ɗum ko naggam min komi barñuɗo ɓe keɓiɗo tan lefta yimɓe min wonani tan keɓirmi ɓen no jogui goƴa mawɗo eyyi ɓen no jogui goƴa mawɗo ɓen jogui goƴa eyyi a faami hum bil akhirati hum yuqinuna eyyi kamɓe ɗo laakara ɗo koɓe yananaɓe ulaika ɓeeɗo jomiraɗo wi ala hudan eɓe e pewal min rabbihim umrigal e joom mabɓe wa ulaika kamɓe ɓeeɗo goni ɓe ganduɗa humul muflihuna jeeya ko e daɗɓe
malaabe ja'alana allah minhum yo allah waɗene mabɓe wa minan nasi ina yimɓe man yashtari mo ina sooda lahwal hadithi meranteje hadis meranteje yewtere liyadilla ha o majja walla liyudilla ha o majjina an sabilillahi ga lawol allah eyyi oɗo jasɗo kañum koni waɗanno kañumen eyyi yahanno tan fokkita faye guure cham en soodoya toon defte so ari joni o wiya kanko ne mo jogui ko yewtan yimɓeɓe liyudilla an sabilillahi bi gayri almin ha o majjina lawol allah ko alda e gandal eyyi lawol allah ko alda e gandal oɗo kuɗaɗo allah oɗo kefeero kanko ne o contortono ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam holko woni sababu o so tawi nelaɗo jari darinoma joni ina janggana jiyaɓe allah ɓe qur'ana kankone wiya kankone gare so yeehi joni ko commerce o wonno so yeehi ko nadri o wiyeteno so yeehino joni ladde nda ɗo e leyɗele goɗɗe ɗe so yeehi toon defte ne jeeye tan o sooda defte istiwaruji an kadi defte faris en rum en an kadi géographie en andani no wiyete histoire uji ɗi tan defte histoire uji o adda so soodi o addi tan o wiya heeferɓe ɓe awa gare eyyi Mouhamad haalantoon ko haala asman uji haalantoon ko haala maleykaji o gare min kam mi haalan on ko ɓuuri ɓadare ɗo eyyi ɓe gara kam foɓe tar toon o yippiri deftere makko tan one wiide on jeeyi ɗum ɗo ko farish garino ko nangam wanno ko nangam ɗum ɗo ko rum garino ko nangam wanno ko nangam on kadi wonay reftanade ɓe histoire uji ɗi o wiya joni jiɗɗo heeɗe yaade to foof yo ya heeɗoyo o amma kala jiɗɗo heeɗade ko an ko min kam ko ɗum ɓuuri labtude min kam min kalantumin koko woni dow leydi he yimɓeɓe jooɗo ndeysan gona welnude yewtere makko yimɓe gona heeɗade mo calo heeɗoyade qur'ana mo Mouhamad jangata o so nelaɗo faye jangguri qur'ana tan kanko noon addo yimɓe makko owi gare tan o hippiri ndikkiri jommoro makko fami ɗum woni defte histoire uji tan yo gare o hippira kanko ne deftere makko histoire nde o addi nde o tolnodira e deftere nde nelaɗo sallah sallam janganta juurɓe nde walla janganta yimɓeɓe foof nde kamɓe heeferɓe ɓe ɓe bellino yewtere makko ɓe calo heeɗade qur'ana o eyyi ɓe mbiya wonde ko yewtere makko nde ɓuuri welde ɗum ɓuuri wadde mana ɗum ɓuuri wadde fayida ɗum ɓuuri gomɗude yomiraɗo wi oɗo coodowo lahwal hadisi meranteje yewtere a faami liyudilla haw majjina an sabilillahi ga lawol allah a faami bi gayri ilmin ko alda e gandal wa yattakhisu ha o jogito ɗum ne kadi majjin o jogito ɗum adfan ala yadillu walla yudillu o jogito kadi majjin golngol kuso an ko jalkitigol jalkitirde ulaika no ɓen lahum la wodaniɓe adabun lebte muhinun koyneji aɗa andi joni ko goto kalaneɗa ɗo wona goto ma kalaneɗa o hol kañum wona ko man yestori lahwal hadis kono jomiraɗo wima ko ulaika wima ko ɓen kanko e hol ɓen kanko ɓe o yewtidannoɓe eyyi kamɓe fof ndendi habaru o min mi jeeyaka hen mi heɗoto tan walla min mi jalat tan ala wona noon a jeeyaka hen kay a woɗɗotomo fes eyyi kono joɗɗade heeɗo soɓe jali jala soɓe caɓiri hande ne moosa seeɗa sa ummimi ɗon mbiya onon kuuɗa jaaha lawol ma ala koye mabɓe jeeyɗa ulaika no ɓen lahum no wodaniɓe azabun lebte muhinon koynoje kanko coodowo lahwal hadisi o e ɓe o yewtanta lahwal hadis ɓe foof wa isa tutla so tawi dursitama alayhi e makko kanko o kuɗaɗo allah coodo yowo lahwal hadis so dursitama alayhi e makko ayatuna ayaji amin qur'ana ɗe walla o rumto mustakbiran ko mawni kiniɗo o wiya yewtere makko nde ɓuuri ka allam yasmaha elle tan o nanani qur'ana o walla ka anna ille ina fi usneyhi e noppi makko he waqran pahu bi mana pahu wasde nande fa bashirhu jomiraɗo wi weltinirmo bi azabin lebte alimin musde albisharatu tahku wa huwa nadru bnu lharis woni oɗo kuɗaɗo allah mo kalana ɗen joni nadru bnu lharas mi teskanokini deke ko ɗo wonno
كان يأتي الحيرة ويعنق حيرة يتجر فيشتري كتب أخبار الأجائم أعاجم وصوال دفتي إن بأعاجم ينقل ونين انتن دفتي بغناء عربي ساسو أرينون ويحدث بها أهل مكة ونيوتن دلمين بمكة ويقول إن محمدا يحدثكم أحاديث عاد وثمود محمد هالان دونكو كتش جاءت عادن سمود بيوتب وأنا أحدثكم أحاديث فارس والروم من كم قال أنتم أنكم هالا فارس إن رومين بيكم قندو دين جوين محمد هالان دونكو بيتو إن بل هالان بيئنن بيغنن بي بيكال أنتم أنكم هالا شيخ تجانين من قال أنتم أنكم هالا دولار ثرومبين وان بيجوين بي دموني هالا دا أنا أنا بينك على جوين أنا وابين على جوين بين غوري على جوين قال نيم بكون نفر دومين قال نيم بكم ترتو غب نيم بدون جيجي غروب غوار جوين ساي ساي وانا نين غوار نسكارو جاس سو يام رنجون يوان كو جاو رندو نيم بانجي ديني أنا بيم غب نيم بديني أو هنكشي قال نيم بكم تر دومين تواريكن نندو هنجي فوق بام تي من نين جاتي رشغل غب نيم بديني أو yimbe njala wallahi anda gonda do yido ya atawa tan aduno ina hawni ko binnuno ko dum tan yahata ha ila min yamar wadatan wadatan ayatan andi anati wadatan wadu cuppiri to daro wonay nyaaje e jeengol mu tawanda ina dara e woni jalde na kelila sabira poftina yimbe kalne yimbe ko nafar dum en kalne yimbe o bamtar dum en no bamtori heddo wange dini won hen joni badira yo jalno ha goddo nyanden nanden ene wi hen hay dum do fof julde en dum do en fof ko safal be ranga deemi no puntu dum en anan ngol kongol joni so tawi joom daruima yeso Allah walla naati der qabri malaikaaji kuccite mum biidum kollidum ko an halno dum do imagine don kono joom wonna ka hen ay dara la wal hadith fo de wala wal hadith ran ay goppane yimbe dum to kalane yimbe dum ga ay wona dum woni dum do ando da halani hala qur'ana ko allah wi a yobani kalano mako allah wi o a jarna ki dum ndutuda ngona e sabiti dum biya wona dum do min jidi nande o goddum kala ndike sheidani jali may ma sheidani folti ma ko alga kiri e gandal ma sheidani ko ko folti ma le sikka non koy belade ma gonda do no e simari lukman ko ne makki an koore